سيدنا محمد وعلى آله وصحبه التابعين لهدي صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي يفتعل من الله conférence mawdo kewnoɗo waɗede au fof waɗa he King Fahd Palace
so wada motor hikka o tuugi ko wiide kono ardiibe laamu ardiibe diine ardiibe aada holno mbaawi jaggondirde kañumen fof mbate yimɓe ɓe ene ɓeydoo yaarude yaasu yeeso e leydi men ndi kadi ene ɓeydoo yaarude yeeso to banngal ngalu e to banngal cellal e to banngeeji ɗi fof ɗum woni ko waɗatee hikka e ɗum no waɗirtee ko mbaɗe eɗen fof eɗen ngannda ko ngonɗen fof eɗen jogii geɗal e ko yahree ko eɗen foti daraade heen enen fof taw ɗiɗoo ardiiɓe tato ɓe ko woni laamu woni diine woni aada ene jaggondiri ene kaalda ene paamondira ñande aljuma noogaasi jeegom waktu jeenayi haa waktu sappo ɗi mi ko alquran al karim e doomuuji wattee ummaade midi haa 2h30 ko aljuma o juulane rewata heen ko ummaade 4h walla 5h moyen le quart haa yettoyoo waktuuji jeenayi jamma ko wasiifa mawɗo keewɗo waɗeede o woni rewa heen hadara o rewa heen juulde futuro e ndeen noon udditte officiellement ziyara o ñande aset noogaas e jeeɗiɗi lewru janvier subaka o 10h haa midi ko alquran al karim janngatee e kadi jeewte diine ma mbaɗe heen e kadi halifoo ma waɗi heen déclaration ma haalde yimɓe ɓe ɗum ɗon fof waɗata koto juma cheikh oumar fuutii to woni ɗo ɗo gonɗen e nokku o fof 4h haa 6h30 kikiiɗe ko ndeen laamu ngu arata liinirde meɗen woni ko ɓe mbiyata cérémonie officiel ko ndeen waɗtee so ɗum ɓenni dimanche noogaas e jeetati lewru janvier rabita woni fedde ulemaaɓe fuutankooɓe ɓe e ulemaaɓe sénégal fof jeyaaɓe e rabita ndeen mbaɗata congrès muɗum woni batumumen manngu ndeen mbaɗata ɗum ko waktuuji sappo haa waktuuji sappo e nayi de 10h à 14h so ɗum ɓenni ummaade 4h kikiiɗe haa 9h jamma ko ndeen ziyara o uddate duwa wuuji seeremɓe ɓe mbaɗa ɗum e fo e rawde hee yeeso kadi hadif général cheikh oumar fuutii ceerno basirou tall ɗum woni programme o ni o lelnira banndiraaɓe yo caattu ɗum yo njaajde ɗum yo kañumen fof tawtori e dow e jam e kisal e kala